Thiabibi, une agence immobilière golordu tawtendu ɗo e Golfe Sud. Entreprise kucciɗo e hôpital Dalal Jam. Thiabibi, dillatu ko el haali njeegu leyɗele, appartement, villa ha iko wayno. Tawo aadi maɓɓe ma ko lombude ɗiɗon caabi ha e nder juuɗe ma. Jiɗɗo heɓde agence immobilière Thiabibi, noddu 33 837 37 19. Iɓe tawe kadi ɗo e Technopole 33 883 03 79 walla mbaɗa 77 685 63 47. kono kadi agence immobilière Thiabibi ene heɓoy ngel ɗon nodirguel 76 390 17 27. so tawi koto leydi France aɗa wawi wadde 00 33 60 58 80 502. ko ɗe tongoɗe woni keɓirteɗe agence immobilière Thiabibi. Agence immobilière Thiabibi hokkata mon série mon Seydi le fils du Khalifa. ceerno wi ko adi fof a weltanama a ñaganama Allah moƴƴere to ummiɗa to no wayi woɗɗude ni o ari ha ga abbi mamamo ko jikki e yakare kadi hakkunde men makko kadi hakkunde mon noon wona hakkunde tan almude tan e ceerno wona hakkunde almude e ceerno kanko ko ɓiɗɗo e galle he an ka ɓiɗɗo e nder galle he sabu zeydi gonɗo to sabu zeydi gonɗo to kamɓe pijji kamɓe mawnidi ko onon pijji onon mawnidi ɗum noon wadde kanko ko ɓiɗɗo tan e galle he ɗum noon an ka ɓiɗɗo tan e nder galle he oɗo noon kam a heɓano andude ɗum oɗo noon ko ɓii ko a heɓano andude ɗum wiyete ko Mouhamadou wiyete ko Mouhamadou on kañum ko ga tan ɓuuri hettude on ko ga ɓuuri joɗade kañumne kamnene ko mini e kañumne ko mini so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi haaju ma mo gadduɗa o haaju mo gadduɗa o ko haaju mawɗo ko haaju mawɗo affaire crime e dorog ɗum ɗon ko ɗum haaju mawɗo ɗum ko haaju mawɗo onon police ji liggey liggorɗon o kon foɗɓe donede kon foɗɓe ñaganede Allah inchallah so Allah jaaɓi so Allah yanti hen duwaw mbaɗannoɗen o duwaw baɗetenoɗo o so en mbaɗani kam ɓurɗomo sen mbaɗani ɓurɗo duwaw on so Allah jaaɓi kam mankata so Allah jaaɓi oɗo duwaw kam mankata ɗin ɗon so Allah jaaɓi inchallahu rabbi kadi oto hul oto sikkito hen hay oto sikkito so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi so Allah tettani ko rokkimi so Allah tettani ko rokki ceerno ho ay ko jiɗɗa ko fandare ma wonde enquête ma mo gummanɗa o fandare wonde enquête mo gummanɗa o inchallah ma Allah rokki ɗum inchallah ma Allah rokki jettina ɗum e moƴƴere ha beltoɗa hen ganda tigui Allah rokkima ɗum ha ganda tigui Allah rokkimo wune sabu onon police ji Sénégal kon fotɓe donede kon fotɓe yettede saabu tinnare mon inchallahu rabbi oto sikkito haydara inchallah Mouhamadou ummo ya woda ko mbaɗɗen laamu inchallah ko mbaɗɗen hande en kaɗata tan e duwaw he hande noon en kattata tan e duwaw he ma en mbaɗ hunde totten ma en mbaɗ hunde totteɗa assalamu aleykum jam hiir
ka diru wala ka chor ako mata ro ka la ka odo yerju marana yer garasir gari chando wala ana anda ordu ko beta ka diru wala ka chor tapini himbe dan ta ko jamma dan ta ko nyalom mara yer odo zigi odo me daro ko diru be ra ko chor dara ko ro me orji men gondi legal ngal orko wadi ka be se dara kala odo yer ala baba gal ko bi khalif mawru gondi legal ngal orji usuko ma orji batta biyam chanayo So, mashallah. Jam tan woni. chanayo So, mashallah. iceenaji mawɗo so biyam jooɗo bisimilla bismillah bisimilla biyam Seydi Sow. bisimilla Pak. bisimilla jooɗo jooɗo Bismillah, Rajab. Seydi Sow jam woni. Bismillah, ba. jam tan Mashallah. mawɗo jam tan Madon tam. Bismillah, Cheikh. So, bisimilla mashallah. La ilaha illallah. jam tan kay mawɗo kay Bismillah, Cheikh. Bismillah, ba. Ay roh. Roh galle ba. Arro bunda fa faru. Gawane ne ku don je na. La ilaha. Allah kundi ko boy no. Layla ne do? Oye. Layla ngarnam ƴewde. Leila. Wallahi Layla. leylami Onara yew. Farbi do tan ba. Mi do tan ba Leila. bisimilla biyam amin deraneni Inshallah. Leila. Leila. Leila lay ko cher. Roxa kam draw. Sin roxa kam draw ne ba he. Mo do ma Leila shono na arade. Leila. yo allah wallu yo allah wallu yo Allah won balla sabu liggey maɓɓe o gummi ko liggey mawɗo kulɓiniɗo eeyi liggey mo gummiɗo ɗon ko liggey mawɗo kulɓiniɗo policier ƴi honde sa en lelimen ɗanima hande noon sa yimɓe lelima ɗanima Allah ne hende kono onon policier ji allah ne heen kono onon police ji darde mon jamma darde mon jamma e ñalawma ne jeeya heen ene jeeya hen ene jeeya heen ay ɗum ɗo so tawi a yeehi ɗum ɗo sa yeehi kala nde pinɗa kala nde pinɗa aɗa momo hen aɗa momo heen nattina eyyi ha wona balɗe jeeɗiɗi ha wona balɗe jeeɗiɗi gasa gasa so Allah jaaɓi so allah jaaɓi inchallah inchallah ma welto ma welto ko jiɗɗa ko ma dañ ma dañ ko jiɗɗa ko so jeeɗo ñaawi inchallah noon Mouhamadou mbaɗa duwaw bisimillahi mbaɗen duwaw amin amin الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم افتح لي أبواب الخير آمين. وأبواب السلامة آمين. وأبواب الرزق آمين. وأبواب العلم آمين. وأبواب المغفرة آمين. وأبواب الجنة آمين. يا أرحم الراحمين آمين إن الله وملائكته آمين. يا أيها الذين آمين. آمنوا آمين. صلوا عليه وسلموا آمين تسليما آمين صلى الله تعالى عليه آمين وآله وصحبه وسلم آمين سبحان ربك آمين عما يصفون آمين والسلام آمين والسلام آمين. والسلام على آمين. المرسلين والحمد لله آمين آمين Mario, Bidora jam fujina. Ceerno Seydi. Sohna Layla aɗa selli. Seydi Sow jam woni. Machallah. en ɓaydiri seeɗa gila e nden walla noon kay aɗa selli kam machallah marhaba min noon ko ajjimi ɗo ko juuta en no hunde nan hiira noon hanti kadi adduno kam ɗo tan ko kawde jaam ko adi fof yiidoma tan belɗa kam kadi a haalninum haalaji baɗɗi fayade ko ɓooyani ko jeeyi ha ɓoyno aɗum waɗa travail hoorem nde sabu a wi kam ko wuuri ina jibina ko maayi ko maayi ina jibina ko wuuri somi juumani ko noon mbinɗa hannde noon somi welama mi daro mbima ko an fewni kam sabu ɗin noon haalaji koko fewnoyam ko heewi Allah noon tahi mbeɗa haala ko
kono aɗum fewndo him no feewi ɗum noon a wawi ɗum anndude maɗa ko yeeso gondoyta ɗum noon tawi hannde ɗum tawi kam addimi ɗo hannde jaɓɓumi ɗo koyɗam sabu kadi mi yii ko woni e ma banngal diine ko woni e ma banngal islam ko woni e ma kadi banngal teyre haqqillam noon yoni e ma no feewi te min to ngomi to tolnimi to mi natti hannde tolnade e geɗe caahan ɗum noon waɗi jiɗirumami tan ko sabi Allah kadi jiɗirumami kadi ko sohnajo ɗum noon addimi ɗo hannde gandira noon kadi paamira noon ko ɗum noon tan adduno kam ɗo hannde haqqi ala hen sa nani haala ma no feewi ene bamma wonde ceernam ni ko noon gonirɗa ceernam kono noon wawata wonde yafuɗa kadi haala me ko saabi ɗum comme min sohlade min jeyi min sohla jagonmi kam an hakkude men no wayni hakkude famille men somi yiiɗi hunde mi fotani ñakkude ɗum kadi hannde min e hoore mi jiirmi an a tolnima hanti ma to dewgal kono ko wawi hen wonde fof maɗo haala ka hatta ɗo rokkirmi tan mi jaara e haqqille ma ɓeyɗa miitade mi accitma haqqille ma kadi mi accitma jehnami ma jewda e mabɓe sabu ko adi fof kamɓe goni halifa e ma mayn jewta ɗum yeeso inchallah rabbi to won to hiiri mato mbaɗen duwaw tan gaccani haqqille kadi no feewi kadi mbaɗen koyɗe ɗe kewta ɗo sabu neɗɗo saɗa waɗa ko moƴƴi kam a yawata hen tan inchallah rabbi bisimilla dekko juuɗe mbaɗen duwaw yaw Seydou Sow mi salmini jehnaɓe mi salmini sohna Dieynaba en ok a jarama Sow allahu akbar koto ko woni gonga regarde moi ça ɗum ɗo ko yaadu armi on soldat doit marcher comme ça mais ni ɗum ko yaadu gorko debbo regarde moi le trick là anani ɗum tagi son mbiyama ni go gole mo naddo armi wiyene holla asiji ɗi ko kañum ɓuuri wonde soldat ɗum ko soldat raga min te min ɗo pellum ɗo ne heewi par ce que min mi felli Tanzanie mi felli Burkina Faso mi felli Congo Brazza mi felli Congo Kinshasa mi felli Congo addu Congo woni ga Congo woni ko hedde Australie sa ɓenni Mauritanie seeɗa ko kan kuccodirta Congo boy woto wiyam brigadier an mi haalnima woto wiyam brigadier boy woto wiyam brigadier an wiyam ancien saɗa wawi ancien brigadier woto ittu brigadier o ay min boy min de pellumi nde a fellani min de mbanmi armi nde a waɗani ɓuuri cikke nadde tan e brigade jour goto wiya vraiment ka wonde il faut que je vois le commissaire yaltinma enquête o yaltinema enquête o an min somi yaltinande ma enquête o ɗo yaltinim an min kala nde jaaɗen billahi wallahi an somi yi commissaire an je te déstabilisé dans le commissariat là mais toi boy wallahi an ɗum tagi min de pellami nde a fellani min mi fellanno kuure ne jalta mi nangat kural to joni mi ƴakka ɗum mi ɓenni ɗum haade yettade nder reedu taw mi ganduɗa hoore maɗa mi huccite goɗɗo mi nawi ɗum lakara min mi fellanno hay somi huccite barode ganduɗa hoore maɗa mi huccede barode mboɗo wadda e mumen dani ha ɓandu so wuli mi dojjina ferel mboɗo findira e barode goɗɗo ganduɗa hoore an wona an winore suusi dawade barode boy ɗaccam mbima min mi waɗi formation kono formation mi yarani to dewal formation yarani to dewal Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. C'est la police. Bitemi ko Moussa. Comme on est chargé de l'enquête du meurtre de votre fils. Binon adan ɗum ɗon sesi tawɗo nane ko
adi fof mi donimama Sankare ɓingel ma gummilɗo o kon kam no foddu o jigi 24 ans dañi e sela mawɓe hon mbuɗɗa hen hewde yitere meeɗati an sukaɓe tan koɓe mbaɗat ko attinta komi meeɗa kon kam omo yiɗi haɓede meeɗa ala ko dañi men so wona ɓingel ma wara ni tan dañmi hen hollin eruji heewi yaltuɗo e galle jam min fro jamma somo yalta aɗa heewi haaldude makko walla aɗa heewi jiidemo a jarama mbiɗa andiya mami woppirma ɗon numéro am téléphone sa yi ka famani hol garɗo e galle he woni gorko woni debbo mbaddam téléphone a jarama no feewi ko yurminima e walla yurminim ko yurmini gasara jeewe wol badan mimita siyaka sabu anda wala ko dirte ya odo no tutno en bagage so timmani hay une semaine min ngam ɓerdam de deƴani ko mi anda ko woni illenen kam en ngala occupation goɗɗi ko ɗum ɗo cikkuɗa ko lawol don yarata pourtant ɗum fof mi haalninmo na darton ko ɓorni ɗen ko en tant que ɓiɓɓe fulɓe eɗen naate o liggey caltiɗo eɗen gummi guila Fouta eɗen gari haa ɗo pour liggade walluɓe jinnaɓe men ala fof ko mbatten so wona o liggey caltude somi haalni mon tan tiiɗon koye depuis sah min o liggey komi gaccowɗuma par ce que je ne peux plus jabata ko ni haw woto jalte so jii numéro téléphone mo ganda wata ƴette ko ardi fof fulo maayi feeram boni yo te police nanay enquête e walla yurminim ko yurmini gasara jeewe wol badan mimita siyakar yay mimi jeewe jewre o dunyaay ko me ko ilaya ma layla ko ikiliya o ingel na fonti fu Pini TV agence immobilière caabi bi hokkanno on série mon Zeydi le fils du Khalifa